Oyi Fatuma, Fatuma wi mo naam. Oyi waddu koyngal ma. Ɗon Fatumata yaɓɓi koyngal makko. O nangi junngo Fatumata ngo, o weddi caggal puccu makko ngu. Fatuma ana caggal puccu ngu. Omo ɓami kural ngal. Omo tiigi dow reedu Burdaame o. Ƴiiƴam ana faccita. Omo jogii junngo makko ñaamo ngo. Silaamuy makko ki. Ɓiɓɓe Burdaame ana kaaca warde. Eɓe luuka warde. Omo haɓoroo silaamuy ki tatteeji ɗi nano e ñaamo. Omo liɓa worɓe leydi. O liɓii ɗon 190 gorko. Jam darta ɗon ka, Buubu Arɗo Galo ñaar jejjimaade. Naam. Eskey, Penda Bari. Subhanallah. Eskey, ɓii Kumba Maña. Eskey. Subhanallah. Summa Bari. Wallahi. Mbiyaama Bari. Mbiyaa golle o yiyaama. Sa fondi ko ɓuri e ko ɓura, ko ɓuri ko tikkan mbimaami. So ñiiwa bonni ngesa neɗɗo jamma hersu ɗum tan, so wonaa ɗum so bonni nga ñalawma fawi huunde walaa heen. Mbiyaa so Summa Bari ne wari, miɗen njawta ɗum. Nana, inchallah. Ah, ni foti ko inde ndimaagu. Mi watta ɗum, mi fota waɗde ɗum, ɗum haana waɗde ɗo ngonmi. Mi jaɓata ɗum waɗde ɗo ngonmi. Waɗeede debbo bona, waɗeede gorko bona. Itteede barke tan boni aduna. So debbo fii bu'al muɗum wii, "He, hey, mi bonay, mi jaasaali, mi jaasaali banndam en fen, mo jaasaali o minen kaalata." Ɗon wonɗo kanko Buubu Arɗo Galo o. Jaka ɓii Burdaame ana ɗon. Ana wiya Hammar Siidi. Kanko Hammar Siidi o. Jaka Buubu Arɗo Galo o iwri ɗum to bannge muɗum ñaamo to. No Buubu haɓortoo ni. O fii Buubu kural makko, kanko to o jogi kural kaŋŋe. O fii Buubu kural kaŋŋe ngal e bu'al, faa yalti bu'al Buubu ngal, faa hetti e paaɓe kirki, faa heli kirki o, faa ɓori leyɗe puccu Buubu. No Buubu darorii ni, Faatuma Arɗo yii mo. Faatuma Arɗo yii na, Buubu nangi kural ngal e bu'al muɗum. O nangiri ngal juuɗe makko ɗiɗi, o tami ngal, o dimmi ngal faa tew makko o yaaji. Faa ƴiiƴam facciti yalti, heddi ana fuufo. Nde ƴiiƴam ɗam fuufunoo ne, o dimbi kural ngal, o ɗoofi ngal e bu'al makko ngal, o totti on. O yi nangu kural maaɗa. O nangi kural muɗum ngal. Nde o jata kural ngal faa yooma kasi, nde tawi o ɓamti silaamuy ki. O feeki hakkunde hoore on faa nangi daande. On timmini hoore muɗum nde, ƴiiƴam ana siiwo e becce mum. O ɗoofi silaamuy ki. Hammar Siidi ƴaaƴi yalti aduna. Hooti ngallure Baaba Jaraa'ilu naw. Ɗon Buubu Arɗo Galo ñaami tooke. Ɗon o immi dow ɓii Burdaame o. Ɗon o sakkondiri ɓiɓɓe Burdaame. Piyanɗe nduki. Buubu hulaali piyanɗe. Morre caaki. Jam ndaarta ronka. Kuse kecce e keɗɗe ƴiiƴam. Ngore jam ƴeeri dogi teera boɗeejo. Ɗon Faatuma yeeccii mo e puccu ngu. Omo waɗɗini Faatuma. Faatuma wii mo, "Banndam gorko, hono mbiyeteɗaa?" O wi, "Mi wiyetee Buubu Arɗo Galo." O wi, "Eh, sinndo aan keɓnoomi. Ɗum waɗi ko wonaa goriraagal am ni. Miɗo jogii gorilaagal, miɗo joppi ɗum to galleeji to, ko jaasi ɗum fof walla?" Naam, giɗam. Eskey? Kumba. Kumba Sow. Wallahi, wallahi. Eskey? Eskey? Hajja. Kañum e Jaaƴi. Eskey? Faa hannde seefa ana doga. Hajja kañum e Jaaƴi. Ɗum Kumba juurani ɓe ɗo seefa, wii, "Mi moƴƴinira gemineeji am." Hey! Haa koye fulɓe ɓe ndawri, min ka mi humane koye. Jokka Allah hawrata e juuɗe muɗum ɗe. Ɓe mbii mi waata to soppere kaŋŋe. Eskey? Alaa fof ko waɗaaka ɗo. Mi haalanii on, mbiimi, gaara woni seeɗa woni hakkunde cuusal e kulol reedu. Ka kulɗo reedu o yiidata o to bannge gaarawol ngol de. A futtini dimo ma gite, futtiniima gite, yaaya haaje ma. Ñama kala, a ñama kala. Ah. O wi, "Hinno tawino an woni goram o. Sinno tawi aan baabam hokkuno kam, mi nanayde ma. Buubu Arɗo Galo jippini mo puccu, hokki mo yimɓe ɓe. O hee kooti. Ɓe kooti. O seelti lefol beɗel makko. O hokki Buubu Arɗo Galo. O wi haɓɓira bu'al mum. Buubu Arɗo Galo nangi lefol ngol, haɓɓiri bu'al muɗum ngal faa tiiɗi, wartiri dow hen to. Kam wonɗo ɓe njehi. Faa ɓe ngoɗɗoyi, o totti ɓe pucci ɗi. O hooti nokku makko o to. O ɓamti wutte makko liccere nde. O ɓamti paɗe makko gurɗe. O wari o jooɗi, o waɗi maagewal makko ngal. Ñalla waɗi, ɓiɓɓe fulɓe njotti yedde ne mbiya, "Hannde ka ɗum wuli de." Fay gooto suusa haalde, tawi Faatuma hawri en. O yecco e durowel, o wiya, "Aan ne ko hamma warde? Wona ɓe ka njehiino, fay so kaɓaaki kam njehi. Aan ne ko hamma yaade?" Buubu wiya, "Mi suusa." Tan Faatuma wiya mo, "He, he, pu. Aan woni wona mo njiimi hannde o. Hannde njiimi Buubu Arɗo Galo, Anna Galo, Amina Galo. Kunti nguurori Galo, tikka toƴa gaawe Galo. Sira kondo koboro konta ko sira jantali, sira janaale. Janke weeyama kumira atama baawe. O woni pullo. Pullo mo fenata, hulata gacce, pullo mo fenata, hulata, haɗata, firtata aadi Allah, pullo mo ñaamata gacce Galo. Hannde njiimi Buubu Arɗo Galo, Buubu mo ñaamata gacce. O woni pullo, wona aan. Pu, Allah ittu ma barke. O yaha o wadda e kuundal. Walla holfo. O wara o fiya hakkunde hoore Buubu, o wiya, "Immoto ɗo." Buubu yaha takkoyo to, jemma wara. Jooni ka watti, omo jogii korel nebam, nebam kaare, minen mbiyata ɗum bulanga. So jamma jenngi, so Faatuma Mamudu kañum e korgel muɗum ngel ɓe lelike dow leeso fof, Buubu acca faa ɓe ɗaano. Buubu yawta taasawel ngel, itta heen neham seeɗa. So itti heen nebam kaare seeɗa, waddoya jeynge, ɓama laɓi muɗum, wojjina laɓi ki e jeynge ƴulɓe ɗe. So wojjini laɓi ki, ɓama nebam kaare ɗam, takka e gaañande muɗum nde. O ɓama laɓi ki, mboɗeewi ki, o takka e gaañande nde faa hurma. O ɓamta nebam ɗam, o meelta ɗum, o watta ɗum to wonnoto. Jaka ñande wootere, korɗo debbo o yii ɗum. No wonde kanko korɗo debbo o, o ŋomsi Faatuma, o wi, "Faatuma." Faatuma wi, "Naam." O wi mo, "Pijirta o, wata pijira mo, o wona hono ma nani." "Faatuma." Faatuma wi, "Naam." O wi mo, "Njayrata o, wata njayra mo, o wona jayreteeɗo nani." O wi, "O mo njiiɗa o?" O wi, "O woni Buubu Arɗo Galo, mo jennata ɗo." Faatuma wi, "Hu, diimaajo ka heɓata hakkille abada. O ana laato Faatuma, o ana laato Buubu Arɗo Galo faa maaya. Immoto." O wi, "Faatuma." Faatuma wi, "Naam." O wi, "Dam faa jamma wara. So jamma wari, mi hollete ko daɗi yitere maaɗa." Jamma jenngi. Eɓe leli faa kanko korɗo o sali ɗaanaade tan faa Buubu yewti nebam ɗam. Faa an korɗo o ŋomsiri ni Faatumata. Faatumata ɗen ƴoyi lela. Pati uddi gite maaɗa. Faatumata ƴeewa mo kanko Buubu Arɗo Galo. Faa o jippini nebam ɗam. O waddoyi ƴulɓe. O waddi o ɓami laɓi ki. Omo jogii laɓi jakawalle. O watti e ƴulɓe ɗe. O wojjini faa wojji. Nde wojjunoo nde, o ɓami nebam ɗam, o takki e gaañande makko nde, o humti penel ngel, lefol ngol. Faatumata yii lefol ngol, annditi lefol ngol. Yii gaañande nde, annditi gaañande nde. Buubu Arɗo Galo ɓami nebam ɗam, takki e gaañande nde, ɓami laɓi ki, takki e tew muɗum o faa tew o hurmi. Ɗum o safrirta hoore makko. Ɗo wonɗo kanko faa ɗum Buubu Arɗo Galo o, o itti maagewal ngal. O itti kaala ka, o filki ka. Bala minaaji ɗe o moori, cukungol fof ana moorda kowral kaŋŋe. O jali, o yiiri hoore makko. Ñiiƴe kaŋŋe ɗe jalti. Buubu Arɗo Galo ne kañum faɗɗatno pullo fof. Buuli makko ɗi ana faa hakkunde tiinde makko to. O ƴeewi leeso mum, ɗon Faatumata diwi. Saami dow o hoore makko, wi mo, "Arɗo Galo, Anna Galo." Buubu taƴi. O anndi Faatumata anti mo, o foorti, o ƴalti. O wi, "Miɗo moolori Allah, miɗo moolori Allah. Woɗɗam." O waali, omo riiwa Buubu ñande muɗum nde, o hewtaaki, omo doga yaade, omo woya. Faa Buubu majjoyi e gite makko. O waali, omo woya. O waali, omo ñitto. O waali, omo tallo, omo huɗa hoore makko. Buubu Arɗo Galo hooti to Muusa, o wi, "Muusa." Muusa wi mo, "Naam." O wi, "Jooni ka mi yiitaama, mi annditaama. Hokkam puccam ngu faa mi waata galle baaba." O itti care ɗe e korbooje ɗe fof hokki Buubu. Ɓamti dollakaaji. Buubu ɓamti alasooje buge ɗe. Waɗɗi mbaaraagu ngu, o fali ɗiɗiwal ngal. Faa yeeso Mamadou Dolli Bulkasu. O telli. Jamaa o ñaarti. Ɓe nganndi mo. Ɗo wonɗo ɓe mbi, "Hoto o gorko iwata, hoto o gorko iwata?" O wari o ferri, o weeɗi Mamadou Dolli junngo. Mamadou immi, teddini mo kasi, salmini mo. o yehi Jooɗo Mamoudou jooɗi. Lamnodiri o, min woni Buubu Arɗo Galo, Anna Galo, Amina Galo, Kunti Nguurori Galo, Dikka Taƴa Gaya Galo. Mamoudou Nduldi wi tatiri nange, tatiri nanga hirse. Fatuma ana to ana woya ana taso. Neɗɗo fof annda ko Fatumata woyata. Wayi Mamoudou ga maɗa ngarmi, miɗo yiɗi wuro ngo fu renda. Wuro ngo fu rendi. O wi a yii moƴƴere. So neɗɗo ana moƴƴi, aɗa moƴƴi tan. Haɓɓaaki a hawri e neɗɗo bonɗo, hawraaki a hawri e neɗɗo moƴƴo. Min mi wari ɗo maɗa ɗo. Min woni durowel ma baynananoɗo ma ɗo. Mi wari miɗo ƴeewa aduna. Min woni Buubu Arɗo Galo. A yiɗi kam, a itti Fatuma ma a hokki. O wi huunde kala o holli kam, o yarni kam kammulam. O ñammini kam saañi, o moni jooni. O wi so mi yehi mi waynoyi, so mi warti, o wi ñande ñalbi ɗi kona arande nde, landa yimɓe ma ɓe homo waddoyi. Ƴeew pegge maɓɓe anni cere maɓɓe anni. O wi ñande nayi ma ɗi kona nde, ƴeew pegge maɓɓe anni cere maɓɓe anni. O wi ñande Fatuma maɗa hona nde, landa mo. Min waɗni mo puccu, ƴeew gañande am nde. O wi ka so mi warti, o ɓamam buuwirɗi pittirɗi, onon mbiyata pittirɗi. O saaka dow hoore am. O wiya gorko na wañi fiirde pittirɗi. O ɓama kuunal walla burgal, o fiira kam ɗum e hoore. O annda aduna. Mi garnoɗo ƴeewde aduna tan. Haya mi yi'i aduna. Mi hooti. Jam ñallane fa abada. Ɗon Fatumata saami. Fatumata fekkori. Ɗon Mamoudou Nduldi wi Buubu warta, Buubu warti. O ñaagi Buubu sabi Allah. Sabi Allah e sabi Nulaaɗo Allah. Omo ñaagi Buubu sabi Allah. Buubu yaadnamo e Fatuma makko. O wi bisimilla, o nani o jaɓi. O nangi Fatuma. O wi kono so o yehi noon o yehi to hoy. Fatumata wi so yiɗi mi wona asowo taarode maɗa. Min ka yo wi miɗo wondi e ma tan. Buubu waɗi ɗum puccu. O wi wona koyenam tan, min ka mi yiiri yitere am tan. So yiɗi mi hoya. Buubu yaade e makko. Haya ɗum woni ko mbimami minen rewɓe min ngana haasidi en, sukaaɓe ngana haasidi en. Ñama kala en ngana haasidi en. Debbo ɗo moƴƴi ɗo tan jiiɗi. Yiɗa fay gooto bona. Minen ñama kala en ɗum noon min ngayi. Cukalel ɗum noon wayi. Hono no galle maɗa o worri hannde ni. Moussa Daouda Djiby. Fay so tawi aan e neɗɗo gooto oɗon mbarondira o to bannge galle o. So cukalel muɗum yi'i hannde ɗo, muusuuji e dawaaɗe no ndaarta carte d'identité dogan wara naata. Jam woni ga. Nden wonde o yaadi e Fatuma. O tawi toon Fatuma bamma ko. On ɗum wi resitaaki abada so wona Buubu wara. Nden wonde nde baabiraaɗo o wi mo so wona o resa mo. On du o humana e mum. Ñande o humana e Fatuma bammakko nde. Kolli koɗaama, gay dokkitiraama. Hiiri kiikiiɗe Buubu Arɗo Galo yehi leloyaade. Fatuma wi mo Buubu, o wi naam, o wi aɗa miccito ñande iwata ɗo nde a wi mbaaraagu ngu ɓuran ma kam min. O wi miɗo miccito. O wi so wona kirsa mbaaraagu ngu hannde ƴantina heeñere muɗum mi yiya. Abada min e maɗa en leldata koye leeso. He, Buubu Arɗo Galo wi barewal ka heeñere muɗum yaltata. Ɗum ka wala ko ko ittata. Ɓe ngori noon lebbi jeeɗiɗi. E ley lebbi jeeɗiɗi jamma fuu so Buubu Arɗo Galo hiirtike kañum e Galo Segene ma ɓe njaltan caggal wuro. O wiya Galo hoɗanam njaru. Galo hoɗanamo njaru faa jamma o jennga. So jamma o jenngi o wiya kooten. So puccu ngu nani daande hoddundu, puccu ngu fiya daande. Ɓe njotto ɓe naata, o ŋabbita dow étage makko, sangay so makko to. Fatuma wiya heeñere barewal. Buubu wiya ɗum watta abada. Ɓii girlaajo fuu nanata mi itti heeñere barewal batte debbo. Faa Allah waɗi, Hammadi Arɗo nanani mo. Hammadi Arɗo immi hejjere jamma, wari yotti neene. Nde o warno neene nde, o wari o tawi Buubu Arɗo Galo yalti hejjere jamma yehi. O wari o tawi wutteeji Buubu ana ɓili to damal étage o ɗo, o ɓirti wutteeji ɗi. O ɓami lallude Buubu ɗe fuu, o watti e makko, o yetti, omo wondi e maabu makko, ana hoɗna mo njaru hono njaru Buubu Arɗo Galo. O an yetti deeƴi o to bannge. O heɓi gila Buubu Arɗo Galo haalni mo no secret Buubu Arɗo Galo fuu hewrete. O yetti, o ŋabbi dow leeso, tawi Fatuma jammiiri. Fatuma wi mo, "A wartiina girlaajo?" O wi, "Warti." O wi, "Heeñere barewal." O wi, "Ɗum kattiiɗa. Daro fa mi holle." Ɗon woni ɗo o telli. O wi, "Hunci hoore maɗa nde." Ɗon woni ɗo ɓami, omo jogii telkaawi makko. O fii ɗum e reedu barewal faa yalti oto. O seeki reedu barewal, ajjiti saami, ƴiiƴam wanji e leydi. O yaltini heeñere barewal, o wari holli Fatumata. O wi, "A yii?" Fatumata wi, "Ayyo, hannde ka dewgal meɗen ana waɗa." Ɓe ŋabbiti dow ndaɓɓude to.